En puɗɗorima inde Geno, jurmotoɗo, jurmitoɗo. En juule annabi men, ɓurɗo ɓurnaɗo windere, mo jamiroɗen yen juule mum. So buuɗal yurmede feeñi, feeñe windere, yaada e ɓatake. Weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa, fedde heblo sukaɓe Afrique, dendagal ɓiɓɓe fulɓe to goni kala. Jambal ɗon rendo fulɓe. Ɓatake buuɗal yurmede so feeñi, feeñje oɗo hen na ɓatake, moni kala janga hen rendo kame gonka. Nde tawno kala alarba en mbiyeɗen naata e galleji ɗi, eɗen kaala dewle. Nde tawno ko ɗum woni ko wuura, ɗum woni ko tawɗen, ɗum woni ko ñaaƴirten, ɗum woni ko parnotoɗen. Nde tawno so tawi wiyama dewgal, noddi ko rendude hakkunde gorko e debbo. Musidɓe tedduɓe, ene moƴƴi e kala saha yimɓe ɓe njooɗo, ɓe njuurmito ngonka ka, ɓe mballa ɓen resondirɓe, nde tawno e kala saha faɗan ɓerndagu ne jola hakkunde maɓɓe. Yoga hen ko mankuɓe yiɗondirde, yoga hen ko mankuɓe faamondirde, yoga hen ko ŋakkaɓe kaldigal, yoga e maɓɓe kadi ko taarindi woni ko moƴƴani, yoga hen ko jinnaɓe goni ɓe mballani, yoga hen kadi ko sehilaɓe e yaadiɓe to banggue gorko to debbo kala. Nde tawno yimɓe ɗiɗo so tawi mbaddama e suudu, ɓe ndendani jikku, ndendani needi, ndendani yiyande, ndendani yidde. So tawi ɓe mbaddama e suudu kamɓe ɗiɗo, so ɓe mballaka e gurdam, e gilay jertino, gilay hirjino, gilay tindi ha e daari, kamɓe ne kala ɓe daro, ɓe gona neɗɗo goto, ɓe ƴeewa riwtude niɓɓere wonde hakkunde maɓɓe, ɓe ƴeewa addude leelawal, mbele ɓe jibina ko barkini, mbele ɓe lumbo e maayoji gilli. Nde tawno aduna ko dawel daɓɓel, moni kala ko gaynowo ko tota. Heewiɗo resondirɓe gurdi mettuɗam, lelani hen goto yalti aduna, ɗacci keddiɗo, heddine haaɓine simto, ene wondi e ko wiyete haɓre, sinno kay wonino mi andino kaari ko jahowo joni. Mi yaña ɓerdam, min gurda moƴƴam, nde tawno aduna ne faaɗi, aduna ne raɓɓiɗi. Ko gurɗa ko kala heddoto ko eskey, taare yo gene yurmo mo yaafomo. Ɓiɓɓe fulɓe fullaɓe barke, so tawi en teskima rendo meɗen, rendo Afrique naaɓe kaldaten, nde tawno ɓiɓɓe fulɓe ne tawe jokli Afrique kala, kono sikki ala ko ɗemgal men kalaten. Rendo men ko rendo toga togi, walla mbiyen ko fawa fawi. Heewiɗo jiiɗa ɓiɗɗo gorko jibine o galle, hawo mawnay oɗo henna galle, hawo yonta nadde hoɗande. O janginaka yogay pine, o janginaka yogay rendo, o janginaka gonka, o janginaka gollal, o janginaka ɗemɗe. Yoga hen jangina tan ko ndema, walla awo, walla gaynaka, walla yogay gueɗe ɗe towruɗa jinnaɓe ne ñaƴira, hay ɗum ko cetta kuntal hewani. Ko heddi ko kala waɗe haqqillaji mumen, ɗaɓɓoyde ngaluji, taw kadi koye nokkuji goɗɗuɗi jahanteɗi yolde nde yawani artede. Ɓiɓɓe fulɓe, fullaɓe barke, hettiyankoɓe Ayawo weltare, ɓiɓɓe fulɓe e kala jokli windere. On suka o joge gurdam makko, gila ɗo o jibina, ha ɗo o yontinade hoɗande. Baba makko e nene makko noddamo, mbiyamo kaari a dañi doole, a dañi duuɓi 18, walla a dañi duuɓi 20, walla a dañi duuɓi 25, giƴi en kala ndesi. Yonti hankkadi ne annene ko ngara naata hoɗande. Mbeten ƴeewi so haqille o ne ari, mbeten ƴeewi so ɓernde nde ne wawani, mbeten ƴeewi so resima o jogo, mbeten ƴeewi so mo wonde yidde, walla ala ko yidde humpitade. Ɗeɗo geɗe tala en gona janngoɓe ɗum e sukaɓe men, ko ɗum saabi aduna ko mbaylandi e kala saaha dewle ɗen ɗon ka yaada. Ene moƴƴi suka gorko so tawi yeehi ha helli faama, ala kay ko heedi ɗum e yaade to wiyete doorumaji, hay goto jeeya. Nde tawno doole natata leydi, doole geno rokkuma ko ya golloroyo aduna, mbasa rewde, mbasa fawade. Ko ɗum woni ko deftere geno wi en, Allah yiɗa jaggitowo, Allah yiɗa pawiɗo, Allah yiɗa lorowo, Allah yiɗi moni kala ko yo waw. Ɗum waɗi diine l'islam yiɗa jelotoɗo, diine l'islam yiɗa jottiɗo e doole mum. Ene sakki jungo, mballe kam, mbanne kam. Diine yiɗa ɗum hay seeɗa. Diine yiɗi ko moni kala yo hellife, moni kala yo wawan galle mum seera yaware. Nde tawno so tawi yimɓe ɓe pawdiri, jowdiri, jowodiri, kala kene jalkita diine, diine yiɗa, ɗum waɗi diine wi moni kala yo tampu daña. Nelaɗo mo jami kise woni, janginama, jangini en, wi en jungo hen ngo dow, ɓuri barkinde, ɓuri moƴƴude e jungo sakkingo less. Allah subhanahu wa ta'ala wimo, annabi mo jami kise ngoni, woto tam jungo ma ha tiiɗa, woto wertugo kadi ha gona ɓolo, firti tan ko wawan hoore ma, woto yowito e hay goto. Ɗum noon ɓiɓɓe fulɓe, fullaɓe barke, so tawi eɗen ñaaƴa hakkunde diine e fina tawa, alay sago ƴeewen rendo ngo, gila rendo ngo fusani, fusira no boniri, hono no fusiri hande ni. Holko saabi mbiɗen noon, ene yonti, ene hatojina, kala mo ne resa yo wawan hoore mum, e gila e geɗe mum, ha e galle mum, ha e barme mum, ha e gonka mum, ha e rendo mum kala. Ko ɗum woni ridda yaware ha laaɓa, wawa wuurdude e cuddiɗo mum, yaware iwa hakkunde maɓɓe ha laaɓa. Sabu oɗo dumunna kala ko en garani e ɓoggi he, en keeɓi noddali, taw kadi ni wona ha e ɓoggi karalleje. Yimɓe hewɓe ne ngullito, rewɓe mumen ene manque mumen hurum teddungal. Nde mbaɗɗen hen loskoji yaaji, tawɗen ko goonga. A resi debbo a addi ko nene e baaba jogii. Baaba ne leyɗele goɗɗuɗe, nene ne yowite baaba, anne kadi aɗa yowite baaba. Joom suudu ma ne yowite nene, ne yowite baaba, yowitake e ma, yowite e ma tan ko lelde. Nden lelde timmata, ɗen ɓerɗe nguurata, ɗe nguurdata, ɗe gonata e dow goonga. Ko baaba tan jogii nebam galle, ko baaba jogii maaro galle, ko baaba jogii jeyge galle, kam e ndiyam galle. Kala ɗo junngo baaba haaɗi, heddiɓe alaa ko mbaɗata heen haydara. So tawi ɓurti, sabunde soode nene e kala saha wooda ko mofi. Rokka e sum oɗo suka debbo, tawan gorko ka jogaaɗo ɓiye koko joga, joom suudu ma koko joga. Holko saboto yaware wasa wonde ɗon, musidɓe tedduɓe? Wona yeworde ɓernde, wona añanden ko moƴƴi, kono ko moƴƴi ɓurata so tawi an gorko a helli faama. A yonti nadde hoɗorde fa dorumaji no mbirunɗen joni. Ɓakke hersinaki nde tawno en ji leydi meɗen ndi no wayi. Leydi ndi ne wuli jaw, nangue ne wuli jaw, surkat. Sima wona ko men, kala ko wona ko ma, hay sa teɗanima ko ma, ma accu ha ganda wona ko ma. Koma, koma, hay so goɗɗo teɗanima ko ma, sikke ala ko ma, ɗo wawi yehede kala ma artu ha e ma. Ɗum waɗi kuɓeje ɓakke koɗe men, heddoto noon ko maadi ndi. Alay sago ndi wayle yaada e jamanu, hono no jamanuji mbaylori, sabu sa yeehi leyɗele États-Unis d'Amérique, ko wayno la France, ko wayno nokkuji goɗɗi, ha e Afrique hakkundejo, kotki maɓɓe ko ɓuri hewde ko leɗɗe. Enen ne holko saabi eɗen mbarto e kuɓeji ciment, taw kadi yadata e cellal ɓalli men. An suka gorko, jaɓana dorumaji. So tawi aɗa hattani e kala kikiɗe piya, hay soko tuufeje 20 mofta, hani dañƴa ko yoni kala. Mamma ne jogui leydi, bamma ne roni leydi, anne kadi aɗa jiime leydi mon. Nanga hen lowre nde mbawɗa, mbaɗa hen ɓalal ma mir ɓakkere ha feewa, nde tawno weeli wallude ko dariɗo. Ma dañ yaltuɓe volontairement, mballuma laltorɗa ɗum ciment ha yooɗa. Ɓalal ma faɗɗa on baɗɗo mir. Darna hen huɓere ma, taw koye mbadi kesiri ardi, huɓere ɓakkere. Laltorɗa ɗum ciment, mbaɗa hen karo jonna ha yooɗa. Fode ka suka gorko, a suwata wonade hoɗande. Sa fewni galle ma ha gasi, a woni gorko timmuɗo, nde tawno min ji e ma mbadi peewal. Ngan sanga, sa yiɗi hankadi ni, ɗaɓɓa no gurduɗa, ɗaɓɓa gurdiɗo aduna. So tawi a di on debbo, joɗɗon onon ɗiɗo, mbaɗon e ɓerɗe mon, on gonirani ɗo tan fottude hakkunde leeso, on gonirani ɗo tan jibinde, on gonirani ɗo tan ufnodirde e luurodirde, on gonirani ɗo tan ñantade e mosde. Ala gurdam aduna ko projet, hono no mawɓe men mbaɗanno hanki. So mi resima keeda e ɓirde, min mi heeda e gaynaka. So mi resima, mi heeda e awo, an keeda e yeyde ɗin liɗɗi. So mi resima, mi heeda e ndema, an keeda e ɓaftude aɗa yeeya ko jogiɗen. So mi resima, mi heeda e labade leɗɗe, mboɗo seha boɓi kam e unuɗe alluje, an keeda e yeyde. So mi resima, mi seera, gona e mottude aɗa falla, mboɗo dasa, mboɗo saña, mboɗo waɗa gude leppi leppi aɗa yeeya. Ko ni wonno gurdam mawɓe men, nde tawno dewgal ko projet, wona dahame, wona dahmitade, wona leece ɓuccane kewɗen wiide kala saha. Moni kala yo dañ ɗo heedi, heedana goɗɗo, gorko o wooda ɗo heedi, debbo o wooda ɗo heedi. No fulɓe keewi wiide, ko juuɗe ɗiɗi coɗodirta nde laaɓa. Juuɗe maɓɓe nangodira, ɓe mbawa wadde taɓal kamɓe ɗiɗo e nder gurdam maɓɓe aduna. Wata Allah wat, so tawi goto e maɓɓe yalti aduna, aɓe ɗacci sukaɓe dofolɓe. Debbo o fawotako, gorko o fawotako, tawa hanti goto e maɓɓe kala wawi, kene wiye gollal ngal ene gollira oɗo henna aduna. Musidɓe tedduɓe, ganden gurdam aduna, wona ñantade e mosde, wona debbam finani, wona gorkam finani, wona nene e baba ndesdi kam, kañumen tan jogoto. Nde tawno wonde gorko ne weli, wonde debbo ne weli. Holko woni wonde de gorko? Ko wawde galle mum, wawana hoore mum, famodira e joom suudu mum, jogo golle, jogdo e galle mum, kame cuddiɗo mum ha timma. Wonde debbo ne weli, Tuma nde gorko ma hoolima, kala ko addoyi ka moftowo ha tiiɗa. Aɗa dari, aɗa dadi, aɗa walla mo raddude, aɗa walla mo nehde, aɗa walla mo moftude. Oɗon janga koye mon, oɗon janga aduna, oɗon golla, oɗon gollana ɓamtare, beele mbawon ferde peeñon, peññinon nguɗo ɓesgu. Oɗon didda kala ko woni sunare, oɗon didda kala kene falon, oɗon didda ɓen añɓe, oɗon calo sehilaɓe, ko wona cehilagal mon, heddiɓe ko yaadiɓe, ko onon goni sehilaɓe, onon goni nandirɓe, onon goni yiɗodirɓe, onon goni gollodiroɓe, onon goni resondirɓe. Mboɗo ɗamini so tawi en gaddi société men e nder oɗo henna sifa, yama ceerle gusto, yama responsabilité ɓeydo, kono enen to bangge meɗen en jawani rokkude suka kelli fuya woni responsabilité wawde jogade galle. Ko ɗum saabi aɗa yiya ko baba tan sippirta hirande hande o maayi kala, walla mawniraɗo, walla miñiraɗo, nde goto e mabɓe yalti aduna kala, galle o fusa. Moni kala yaha bangge mum, wiye taari aduna, ba mabɓe maayiɓe pusi, walla mawniɓe maayiɓe pusi, walla miñiɓe maayiɓe pusi. Holko saabi ɗum? Saabi ɗum so ɓe pini, goto kala fawi sembe mum koye galle, ñaama ha haara looto, yaha yirlo ha wona tisbar ara wotto, yara ata yaha yirlo, ha pecce jamma arta hirto, so gayni lelo, ala ko raddata ha adda e galle, hoccata leggal adda e galle, hoccata mburu adda e galle, hoccata Nescafe adda e galle. On noon janngo so wiyama yo resne, an e nene e baaba, oɗon gandi ko onon jogoto on debbo, tene on debbo ma yawomo ka di gurdam makko. So tawi en jiiɗi moƴƴinde gurdam men, en jiiɗi moƴƴinde rendo men, caloɗen resnude ɓesguji men, mbaɗen no diine l'islam wini. So tawi ɓiye dañi duuɓi 18, a jannginimo Qur'ana, a jannginimo sariya no fotiri kala, sabu wona farilla e maɗa rende Qur'ana, sabu Allah wi ko jannge ko kattanɗon e Qur'ana. Gande e deftere geno ko ɗon ndenira keeri makko, gona cuusɗo caasɗo kulɗo Allah e ɗin keeri ɗi jannguɗa. Jannga meccal gurdam ma nde wonata duuɓi 20 tawa haljiti, a dañi gollal. Ngan sanga bamma wiya ɓayde a dañi gollal, wat feere mbaɗa kuɓoyel no fotiri kala e nden huɓere pewna heblorde. Moƴƴina gonka maɗa, ngan sanga an jinnaɗo nangamo, kuccinamo bangge funnangue, mbiyamo jomam a rokki kam ɓiɗɗo gorko o moni. Mi jannginimo, mi nehimo, mi rokkimo inde moƴƴere, mi sunninimo. O yettima ɗo, o wawi diine, o wawi meccal, o woni kellifaɗo, omona jogui galle makko. Min hankkadi ni haqqam gasi e makko ha laaɓi ha wi ceer, kala ko waɗi hankkadi ni ko an e Allah. Ɗum noon musidɓe tedduɓe, ɗum woni o woni kellifaɗo, o jogo galle makko, o tama hirande makko, o mara joom suudu makko, woni ha ɓesgu makko, o wona gorko cuusɗo, caasɗo, ceerɗo e fijirde ha laaɓa. Kono sen jurnitima gurdam men, soko Allah en dokkata neɗɗo responsabilité law, ko ɗum waɗi yaware heewa. Ɓiɓɓe fulɓe, fullaɓe barke, kettuki malaki jam, giɗo mon, sehil mon, Sar Abdoulaye Sarr, yo jam ñallo wuro e ladde.